hande kay du boboru anno laba. Du boboru anno laba. Koto wonno yawde min telan fokkiti ka suudu ton. La yaada ka jambinta en do sadakaji di. Ay kunkun sodan dala mi ala faamude ko dum meni wolude de yon benene onon o ya tu sadakaji min le lan fallo ye ngi na fokkitiri ka suudu ton. Hon dum kadi wa. Andi kono min nataw wakkilo re ku telephone mun do nan. Min mi ala kun faamude de. Ay na fi son connecte ko. Nene hey kono. Hanki non. Modi an hari hibe sonka ton tun hibe sonka ton hibe ngumabbe andi be ngumabbe gorko mo kedi non ko on jetti video ji mum addani modi an be hi non di video ji yummira ben kayin kadi be sanci be sanci jinnaaji mabbe din be acciti gonga ma hanki ngari wonota ko annon wadda hondum an wadda hondum bay ko mi woni nene ma an wadda hondum honnum mi watta hey ko an ko hondum non watta fewndo ka fewndi do mannita modi ma danko da modi ma afami da jantade ko mi ma halande kon danko da modi ma fewdo do ko antu woni ton afami porno da wala siga ko pantalo woni natmi hidi ya wato ko welata modi anko ai hari min fewdo ko me yayi no e di lumoji hari ko siga di pantalonji men ampode otoje porno da min artuda porno da ko robu ko peppeto hatte ko do jinda binde makko wadani hucca bannitamu fiya heddo wakkili toroda Allah okkori bi si Allah okkori ma bibbe joni ala daranto do mado kami fene wakkilo fewndo do danko dam afami hara jabali problem fus wada hakkunde mu problem fus sonna nene jonno habe kono wona jerde min la yawde ka suudu to ngono ngala dulle ko mami yaay di sadakaji acce fi ala yito de songa après o andi ono nyando no yaay fi ala may ka suudu fije seeda nene nini o bobanno welti o ngandi mi wuldete on ko ngama ko beni kono simi yaali di sadakaji ono nyande ko sadaka hande sadaka on yata may ka suudu nyande si haaju mano yani do ko ombo yata si a jibini do bobo tokora ko ombo yata na bana wallitori ko mami yaadi sadakaji o jama o wondete no siga boy piwi sai jimbe be ma mo ben wala zeno se ko menen pay boy ni o ti jabata o ti wada kan ko fala on yo te do ha tijan balare le lodan la whatsapp da do re me fu ba non ha de ka gatu ya bay tun bingwang awi aselatamu o wattiri ni a inni tun a jokkay mo anditi nyande wayno mi jonne sa jonne lande sam inni dum ko kaccuma non e cafe ma non ko yarata inde min email sofintina kay do wawa ino min mi accante o ko jiwono si tawi non ko jawdi jombatam mi tay jawdi andi mi am jomba min ni dum sa jombi ay bi tato jomba ay nada ka sud mara ay bo kono mi lan holi ayon on ko jawdi jana la monnaie mais on ti janjo la monnaie makko mais non mo ko jawdi jallo ko woni fala ya makko wacci dalange mu mi gunaru simple mi do jodi do oti jomba si on hari heba be makko boy makko non tulanga ni ni woni rego accuru ko accuru min problème si fote fello acci dañe mu parce que mo andi baabe nga woni baabe ma acci dube ngi jawdi mabbe mi sikkube ka magasin ji mabbe be yede ka yeddu baabe ma kami me gutube c'est bon la ni ayo commerçant madina o yimbe dido woni madina nani o yimbe dido de parce que o yimbe dido hombe ko wado beydo prix fi suma e ari ko wondo banade sike hakkeji ni foko dimmo makko annon baabe ma alla wujino ber kabiredi mabbe ya Chine Dubai pocho pacha mi anni ma baabe ma sa andi mbudi mabbe ko woni o jodda jonnala min granjo ma mi walle mi hebande fere no lumbiren yahem do Maroko do nongo mo ide mo ona mi wolante ala famude ma gatore ne gon be ngati jano donc mi ngondo acci de Nigeria no dum no mi ngandi ka ni avan tay la insiste alla nyande hollindiri lange be ngati jano angalde ya simi gayni mo lowde kure ande simi fettini ka mabbe ton explose way tam pijani no nangi no lava pijani no nangi billahi lava ben no woni hanne kalani parce que aba mi da ila ebutude ila siko de adam be wada jaga ono
ya ndar gol maccio kala fe frato ya me oti yande est-ce que hetudo yeke babe ngame fala hande ko labda ma ari man ka chango lari tine we sala do alhamdulillah begitu dok kasudu tong bitta mango ko warno alhamdulillah rabbil alamin no saba jam tuan kasudu yettorian parfa so debban mo kon ana ara non wala sunjude ton seeda wanda ni no bittina nala fu kono bitta mango wanda ni no alhamdulillah islam ale kam yaɓe fa ko ɓurto muññade kadi koyon ɓurto muññade min ɗo ɓiɗɗo año mi andiramo probléme mi andiramo ella fus miijilam heɓi on ko needi e needi ko woni tun ko hunɗum woni o jaɓata e nder anda makko fof ko stressede stress on woni o jaɓata fewi ɗum ɗon noon si woni addanimo ɗum ɗon on feppata min hayso ko min nene makko sina ɗum si min na noon hay goɗɗo go sa innimo rawni ko pin sayni mo wojji ko cos ɗum ɗon tun haray kadi kon ɓurto muñodirde dewgal ko noon dewgal ho yaa esraɓe non ko nan jomango mi wakkilaniga ko hewtuno no biskitare hande wotere alhamdulillah ko yettude Allah yettore Allah ɗo joni ko ɗon seni ka tafa famon ɗon a waɗa e retraite ɗon mi yiwa ko esraɓe kay ronkata ɗum ko heccanke ni addal ɗon lankadi buuɗi koyo si a jomɓingu ma so tawi ɗon nantodiri ko Allah e nenama si wona onon so faala ka nini hande yo walton walta ton dollet alama mi yangano ɓirimo kanko ɓuttinamɓe law pellet oui non ɗo ma fotina esiraɓe esraɓe awon jarama nani yetta mi yiyan faa ɗum esraɓe on jarama buyi Allah waɗu barke e mon nani waɗa barke e dewgal ngal ara ela ŋewromo mi yo mi yirto ɗo on jarama nani Allah yewtingol mi ja o nana ese Allah jaɓi o aɗan yejjitade de waɗi golluma o ko honno a watana selde mi watama selde ko to tijjani fi Allah ko fi hon on ala ñamade ko mori ko defide ko to tijjani accin hande simi defi on ñamata hay on darata ko ɗum defa sak ko feeɗa konto on ɗo ñamude harana min ɓe ngumo komi defi ko koto tijjani ɗum ɗo o yakkune min taw koto tijjani min taw komi jiɓi taw koko honno konno mi pardonnatama quoi parce que ay minolan déjà fisi anga waɗa ko waɗi kon fuu na an donc c'est pas la peine de me demander pardon min mi siptidi mo bolna yannota ko pardon ka ɓe koto tijjani ko fi honɗum on ala ñamade ko woni kon defude andi ɓe innayi mbino letti ko kore ɗiɗi ka donc miɗo jogii kore ɗiɗi so mbiɗa metti mbiɗano ɗon donc ɓaytungal ngal ni ko wullingo ɓernde am nden ɗum ɗon ɓuranmo anum ɗantanam miɗo andiɗa andu ɓernde kanno andi ko ƴiwɗen to ha fewndo ko fewdiɗen ɗo ha hande mi waɗali ko wullintama ɓernde miɗo jogitorima wona mi okkirama jom jiɗe jikke e hoore angal ngal ɓe okkuma mi dañikkema fewndo ko wullino ko alano mi dankikema ha ɗon feƴƴi en hewti fewndo ko won ɗo mi dankikema kadi ha jama mi daari mi tawi ɓe innayi Allah ɗo wonani wujjo ha wonana wujjeteɗo ñande wujjo donc ɓe mi ɓeksini kono tijjani na tuur miñal am wawata wonde tuur jiyanɗi mi defay mi ɓanda nan inno on ñamata ɗum non tota ko miñal am defata jonnan ko ñamo ɗum ɗo wono tigi ɗo hande na non duyɗa ɗo wadde ɗum ɗo kono labaka ɗum ɗo ha hande mi defali mi ɓannani o koto tijjani ani ɗo e woddi duuɓi jeyi hiɗen wondinimi komi mettata wonini mi defi ɓanne ñama ñamete on fus waɗa o kasa sino waɗi o goɗɗum komi koto tijjani ha hande ɗum ɗo tawi waɗani hakkude men e tuuru mana tuuru komin exige tumi ka suudu ɗo komin kadi wawata deuxiéme fugo ɗum on ka nder suudu ɗo a famami
Kasi da fala turu wada ka suyo. Kasi mi fala ka. Turu ang ko mi fala raw. Eska fa. Semi wa wata gizi at ni go ko ta sa suyo. Kung ang turu si Marsa, na si Marsa ta. Eska fa. Gala. Nyan de ro ta turu andari to andara ngore ma. Mi to da ku de ma de si se te su ma ko on an wa ai lo. Peti ko kanko andi to ay si den jodi en tato o ku jungo ma e godi abona mi hala ma no mi nyam parcelo sai mi mo ko sapo ma no mi ay no ko woni kon yo wadi 28 millions 28 millions. Yo les 5 millions là, ouais, mon y'a de dos. Dans 2 mois, harali don diwali que si c'est possible. 3 millions jetta, 20 millions din don yautam bi kas. Ara hala wodu dato. No, me ala ka sudu ni lar ka dum mo jango no. Satu pian. Tabi kamamu video mi dar kama ko fi yo fi dol dum do. Fi tere ma ko me fala tu de tan ko sa. Kalau tu pian. No, kakamamu duminu mami ari kananta. Kalau tu pian. Oh, mami ke wondo kaba kurando. Kalau tu pian, no tenan ka. Abilang waya lang, abalang. Jo, andi ko wata, jo ni sahibi fair kiki dari kasudu. Mami liya waya ito. Okay, awa. Awa. Yo mi habbi ke ko sudu hamilon ki manye bi gore be anari to mi fala yo kande sa min sonne abezi ko kan fu ne wona de sa min no kitimi wada isa garinde hande mi jonna an ka fetu da ya no telephone donc e telephone ko to ti jan min kay na mapi ko no wa mo na japa de no mi habbo ka ay siko e hore yite darna da wata bada mi gayna telephone na yo to ko mo sigo yimbe ni ka sigo yimbe on do mi habbi ke woni ko sudu hamilon ki ya yo mi ron kana be do ay fu fi Allah ke la min do mi do bari mi no la do taxi motage so me ala hene no mi do bari bin ko ko no hay 50 francs ko tin francs de ay 1 franc mi jonna ta est-ce que bangi ko fi jagi ngoti hakkunde me hakkunde mo ala mi toro on budi hido ko madon ko sala ni do landum ala way si no di ko no et puis ta fille là non car gota mi le téléphone dérangeant ya fait est-ce que ça ba gore be ne ko sudi e hat est-ce que mi ko haja andi ni la ndongore manade kono andi to on ala kasiko bido yanti ko yatika donc dimmi konta mi accu ko hanto mi accu mi andano benno arde ko to awa taaji mon ton gere so no ko won do sa ara ka ko sa andi nen kambe andi ay ma fo ko ngol to fi jano ke na fi alla ni jeju ya si me hewti ɗon ko ya nawni kino si a yalti ɗon e fara golla si a yalti e fara golla o hoota tun jokkama si a yalti ɗo e fara golla ma farola o hoota tun ami mi ngalde mo mi ok andal lam tawaji non ala mi magol ami jom baba non e yalan ko do ti jani ale ko mi be ngumo iwata ko mi be ngumo kono si Allah jabi mi ala haalde fus mi toro on buudi ko marɗon kon tata ɗum ɗo hande hoytani on tata on saloto langukkude inno langi ɗo mbaɗa no, sama mata. Kenapa mas? Enggak ada. Boleh. Oke. Mau gitu. Oke. Ini. Ani ako minlo man ko ani goɗɗo ɗo yiyamo bonnamo ara innamo a bonni ani fiji ɗum fetinta ɗon di fu bi ñande annduɗa min mi darike mi jeejima mi nima ya muño ko fe
en yewti kadi waddi fi vidéo ji ɗin vidéo ji min miɗo andi source majji mais goɗɗo ko wawɗa a yiɗata lan a faami kono an a wawata wiide min mi yiɗama faami e ɗin vidéo ji ko kuu on noon mi andi min tigiri miɗo tawa e kuwo honno oui yento noon la ilaha illallah muhammadu rasul ɗamari sina ka wamari sina ɗamari sina est ce que si mi haalanima lan wawi wonde sabu mi wallama anda gonga ko laaɓi kon hande ka monton ina innede ɗa kelade nini ɓe ni ɗa keliɗan ka ni kadi anya modima ça ne va pas sina ma dominima ka esiraɓe ma biro modima hay ɓen ko ɗuuɗi alda on ka simi faami ñande gore goɗɗo yeehi ka mon o wi'i woya okkormo ndiyam o ƴettuma jaaja ka ok min nima gongaji ɗiɗi ala ɗiɗo kadi heɓata gonga ko goto heɓata gonga gonga kadi ko goto wota mais si a jaɓi accimi walla ma anda non ko pullo fuuta wiyata ko yo allahu gonga waw fenade par ce que mi yiya mi démasque ay wonɓe ɓe mbawa mum fof en particulier to mari ta koye pousse no wodi ko ɓe ande murandu mais acca mi waɗa jeu faminkinoɗo a anda mi anda iya komi watta kon oui min noon komi no abi yeggutu no mi andi mi anda ni sa mina ko filmay ok c'est bon joni bay ko ɗum acci mi jokka law ko ɗum ko daro to abo fi s'il te plaît acci tan min komi simple balloma sa acca mi walla ko fiyandu waɗanda ɗin vidéo ji ɗon a falla yawade ko fiyoni mi waɗani vidéo ji awa ɗon ni ka darɗa ɗo ɗa filmé min sila jil min ko min e satellite ton jindidata mi wona siɗa huuli ɗandi ko woni drone awa ko ɗum ma filmude ni ko go'o jaɓa komi wiɗa mi wi kon ɗiɗi jaɓa komi wi kon joni daro to non Allah yewte fi Allah joni kono fa Allah yewte siraɓe on jarama on jarama wallahi Allah jarama ndi neldari ɗo mi weltike mi weltike moƴƴan Allah jarama ala to ni jam on jarama to wakkile ke koyɗe no Musa on wallahi on senike ha ga wallahi on jarama Allah yewte so ni jam waɗi jiworno danki on to jono danki la muradu moƴƴini siraɓe alhamdulillah rabbi wallahi ɗum faala ɗo jon jangala tunuɗe mi ala ka welede ɗum faala ɗe wallahi fewdo ɗo hiɓe jogitila yeru maɓɓe o ɓe dankila muradu moƴƴo Allah nawru yeeso allahumma amin kono oɗa hunde ko sutta wolde fi on ɗo gongam o mo tawi ɗon subhanallahi on ɗo joni ko naati ko jatagol jatagol e mbaɗon heɓi tana wolata hunde ko sutta wolde on ɗo joni ko jatagol ɗe balɗen ɗo gorko arna ha ko tande o dambuga kuura men o yeetila wohi mo jokkimo nande mi anda soko jatimi yagal e soko honno ɗe balɗe kadi ko ɗo modi makko nangidi mo nande e photo ji kanko so gorko ko ɓe ɓorti ɗon addanimo ko téléphone makko modi makko wi ɗum o woye nden gordoɓe haala winaba artira wi ne ɓaale ko nge yiite ɗon kadi ɗano ko ndengi Allah taɓuɗa esiraɓe alhamdulillah rabbil alamin on heɓi ko danko on kadi min gonɗon ɗo mi andirama ɗum mi andirama ko boni few oɗa mi andirama ko boni yo Allah nawran en yeeso kono yeyete sagatama on o yo ɓurko wattande hiila hande rewɓe ɓe hande ɓe jiwɓe hande ko ene ko kamɓe wattanta hiila wolotako sina ɗum anga jombaɗo tawata sagata ɓen ko yo ar tawa ma ha ka suudu ma ɗum naɓanamo fotoji oɗa yengande go kunne o piya Allah ɗo ko wiɗa himo waɗani kolli makko ɗin en alaɗi wala wolude mi tawi yomi ɗuman na ɗum o piyelan ɗon joni ɓiɗɗa o ngala nder gonga ha ko galle goy mi tawi mi reɗanto siga ɗum onti ara piye ɗon ala ko sendidira so waɗima ɗon masibo kon ɗum marɗa ko wiya sa yi mo ɓutti ko ndiyam ɓuɓuɗam wareɗan kala sa yi